taekwondo ko sandu coftal ɓalli tawando e art martiaux sincando leydi Corée du Sud yimɓe fooɓe millionji capanɗe jowi hino waɗa taekwondo. Hassiatou Diallo ko lekkojo tawaɗo e ɓen himo hollude ko naadimo e waɗugol taekwondo. Moni waɗirangol taekwondo ko fii cellal ɓandu e wawugol wallitagol lore an ɓay a inne an a ɗaɓɓitata himɓe ɓe mais kamɓe ɗaɓɓitatama ɗum ɗon a wata ɗum ɗon e si tawi noon la wadde taekwondo woɓɓe déjà so ɓe yila la wadde taekwondo ɓe evitela ɓe ɗaɓɓitatalam e ɗum ɗon ɓe anda ɓen si ɗaɓɓitilam so mi yettike han fi ɗumen mi waway wallitagol hoore an hara na goɗɗo garta wallalam e nder taekwondo on kasi siɗa wadde ɓandu ma num sellay e nawyi gongo parce que yeya woɓɓe ɗo ni hara duuɓi ɗin ɗuuɗa kono hara ɓandu ndu ronkiti so wawi taekwondo a pansata e piiji gono ton hara hakkille maɗi ndu jooɗi e ko watta kon. Irene Mansare eltoɓe sukaɓe ngal tekodal taekwondo noddite ngal Kondiadou Taekwondo Club. L'important du taekwondo dans les écoles, ça nous permet d'éduquer les enfants. Fandude taekwondo ka duɗe ko jonnugol sukaɓe ɓen needi kono hakkunde amen e mawɓe sukaɓe ɓen e hooreɓe leydi ɓen ko woni goto ala men e wallitade meɗen waɗude beru amen o kono sukaɓe ɓen kañum faami ko ɗum waɗi hiɓe wakkili e hiɓe hiɗi taekwondo on fota mi waɗuno folotiral ka leydi ga min heɓuno médaille 7 miɗo wondi e tamau si mawɓe ɓen e hooreɓe leydi ɓe wallitike men min heɓay sukaɓe kelɗuɓe lontotoɓe guine ka leyɗe janane. Qui pourront nous représenter en Guinée et ailleurs. Ko maître Akela Tengiano woni sincuɗo ngal tekodal taekwondo e mo tawa e hooreɓe o mairie nde gallure matoto. Men ala ka men waɗira matire jamen ɗin ara men ala cogu matireji ɗin no sat ɗi ko yiɗon ko pay koyke no watti ɗo yoni complet ji ɗin plastron sac de frappe sac d'entraînement tapet ɗin ɗon fo dari ɗin ɗon fo no satti o yisa kon ɗon ko min wallini ɗo petra ɗe ɗo ɗiɗon fo o goto ko min woni sodde ɗum ɗon on koye nder 100 et quelques mille on yi so jokki ɗin ɗon complet ji ɗin fo imo mari ɓolimji ɗin ɗon ko fi wallugol pay ko kuno tapira donc noon hara mo jetti koyngal ngal mo handi ko ɗum ɗon naɓirta ɗon koyngal ngal ko ɗum noon o yejjitoto saki ɗen ko andugol no tiiɗira ko o barkata ɗon on simo faala markude point donc ɗum noon difficulté ko mani ko min ngala moyen ɓe ngaɗa cuuɗi komin wodira wona spécial salle de taekwondo. Hara e tarika leydi Guinée taekwondo lontino leydi ndin e kawtal Jeux olympiques Pékin 2008 koko nayɓal timmode Guinée yaltinano